bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jondo en juule rasul sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini ko noon kadi en calmini khalifaɓe aado en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle he tuggude baba Abou Habsatou Coumba Hamme ha yetti Daoudou Gueddado Maymouna Tafsir Daoudou Mariata Samba Gaye Sirtanum arɗo guirlel noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen tuggude Ali Fall ha yetti on mo ganduɗa ko Djiby Dieng gorko mo kanide kanareji en garti e tongode temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi hande taw eɗen garti kadi ni namma woɗi wi onon kam madi bamudi kam ɗi dumunnaji yahat tan ko caggal leydi holko waɗi ɗum mataw ko moni foof e saaha mum moni foof e yonto mum ko nam mbaɗon kulisal joom mouvement renaissance patriotique rewiɗo kono kadi ne mbaɗon o mo ganduɗa ko Aminata Diallo baɗɗo maavi ma bataille mataw ko gurnam makko haalanno ɗon kono kadi rewiɗo on mo ganduɗa ko docteur Boubacar Seck Sow kono e woɓɓe waaɓe noon ɓen kaalani hande ni en jeehi ha toon to leydi France ɗum noon en mbatta joni joni tongode temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi émission holmo woni an assalamu aleykum. Maaleykum salam. Mbaɗa salmina Hammady Ba o nodduɗo kam angal dinguiral mbaɗa yetta ɗum no feewi mbaɗa yetta équipe makko fof min noon ko mbiyetemi ko Dieynaba Ka mbaɗa ɓuri andirede Dieynaba Hawa mbaɗa jeeya leegal biyetegal Dakar Bango ko toon mawnumi mbaɗmi toon école primaire après mbaɗmi secondaire to leegal Ndar to collège biyeteɗo Neuville haade dañmi brevet Allah waɗi dañmi dewgal kuccumi Dakar nde kuccumi Dakar comme jangde nde nana dartino puɗɗotimi jangde nde mbaɗoymi secrétariat Allah waɗi lawol dari jahmi tawoymi joom gallam Abidjan to Côte d'Ivoire to gonmi toon ha gartumi Sénégal ummitimi Sénégal noon patumi France natmi toon ko en 1984 guila nden noon mbaɗo jooɗi toon min e ɓesgam e liggeya jaam e activité jaam politique e activité jaam associatif aussi tigui ɗum noon joni joni Seydi Dieng en jahatto e rési Abba Sarr artana men e dartol gurnam walla mbiyen biographie Dieynaba Ka en jeehi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV to gonɗon e no gonirɗon yo jaam e kisal won e mon émission mon hombo woni an arti e tongode temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi tawa ɗo watta nden yewtere ko musidɗo mon Bamodi e ngol koɗo mon ko debbo pullo joom ɓernde yajde hakkille jaƴƴo biyeteɗo Madame Ka walla Dieynaba Ka holi gonɗo Dieynaba Ka yi aduna ko Saint-Louis du Sénégal yuman sukaɓe jeegom baɗɗo école mum primaire to Bango e nder Saint-Louis du Sénégal waɗi seconde mum ke collège biyeteɗo Neuville naati hoɗande law yawti Dakar jokki jangde secrétariat et cours carte fuɗɗi ɗannuli mum koto Côte d'Ivoire rewni hen dawla franc ɓamti jangde ha heeɓi bac+2 en droit to université mbo Bordeaux Dieynaba fuɗɗi golle mum ke collectivité territoriale responsable service titre d'identité Dieynaba woni présidente association Bordeaux Dakar ko tergal e gollotoɓe Sénégal naaɓe wuurɓe to France yetta ka o ko membre du conseil de lutte contre les discriminations Dieynaba ko tergal e fedde MTN mouvement Mary Teuw Niane gila sosa ha hande debbo pullo ina jokki golle ko on woni koɗo Bamodi e émission mum hombo woni an tongode temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ɗum noon caggal roɓinde jawɗo woni rewa rewi biographie o ɗo dewɗa ɗo aɗa wawi min waɗandi hen commentaire seeɗa eyyi biographie o ɗo ndewmi ɗo ko de jahmi France comme ko dewgal haade France Côte d'Ivoire aussi eyyi de jahmi Côte d'Ivoire ko joom gallam tawoynomi toon tawmi toon joom gallam min gondi toon ma won duuɓi tati après min gimmi toon noon min garti Sénégal nde min garti Sénégal min jooɗi ɗo seeɗa après kuccitmi France tawi sukaɓam ɗiɗo mawɓe no gondo toon tawoymi ɓe pour wondude e maɓɓe
toon noon guurmi leydi France. Di jahmi France tawmi toon ko debbo no waawi waawande hoore mum, no waawi dañande hoore mum. te comme jangdam no dartino sabu to banggal ɓesgu puɗɗotimi jangdam. Di puɗɗotimi jangdam mbaɗoymi ko wiyete ko capacité en droit. ɗum no tottuma niveau bac sabu mi alano bac. donc nde dañmi bac natmi université Bordeaux. mbaɗmi toon duuɓi ɗiɗi droit. mais wattandu ɗo probléme famille ari. bon certigal ara so sa sertama aɗa wondi ɓesgu alay sago a liggoyto a golloyto. ko nden noon natmi e puɗɗugol gollade pasmi mbaɗmi examen ji mbaɗmi concours aji. certigal mi famani. certigal e Bamum Sukaɓam. eyyi certigal noon so ari tan debbo foto haɓɓude narel makko golloya. ko nden noon puɗɗimi gollude kono haademi gollude nde tawi ko quand même mi waɗi formation. mi waɗi des concours ha mbawmi gollude e sukaɓe. mbaɗo gollode e sukaɓe ko wiyete ko ATSEM. ko ɗum agence spécialisée des écoles maternelles. woni liggotoɗo no wonda e maîtresse maternelle. no walla maîtresse o tout ce qui est activité pédagogique. activité para éducatif. donc gonmi hen ma won 17 ans. au bout de 17 ans jiɗmi ɓeydude gandalam. jiɗmi waɗoyde goɗɗum. ko nden noon mbaɗmi concours agent administratif. natoymi noon nder mairie mbaɗo liggoye mairie guila 2011. joguimi secteur éducation. ɗon noon no weɓno saabu sa immima liggade e sukaɓe natɗa service mo ganduɗa kanko waɗata géré kala ko woni éducation no fati e sukaɓe. han ɗum kam ɗum weɓat. immimi ɗon noon natoymi service mo ganduɗa o ko ɗon kala ko woni carte d'identité et passeport ko ɗon fewnete. tigui rigui. eyyi ɗum noon mbaɗannima en garanno toon mataw en ɗesat ruttade caggal seeɗa tan garten e question mo jogorɗen arde o. banggue jangde ma toon to Saint-Louis. hol caɗele ɗe ɓurɗa teskade tawa sa jooɗima ina wawi miijoɗa goya toon to jangde ma Saint-Louis. alors jangdam Saint-Louis ko ɓurno kam hen mettude. koko mbasmi ko yettinde. saabu nenam yo Allah yurme yafomo. yo Allah yurme yafomo. kamo aljanna kanko e ɓeɓe tawoy toon fof. ko debbo mo janggano kono ko debbo mo ganduɗa o omo yinno yo ɓesgu makko janggo surtout ɓesgu makko debbo. donc o haɓama no feewi pour sukaɓe jangga. d'ailleurs no woodi hay hande ɓe ganduɗa ɓe ko cadre uji mawɓe kanko nangge e jungge mabɓe nawi ɓe école. donc ɗum dal ɗum ɓuuri kam mettu le fait que mi korimi yettinde jangdam. holko hannoma yettinde jangdam? hanno kam yettinde jangdam ko mi jangi ha dañmi garmi 3e. dewgal ari ndesami. comme enen fulɓe no mbatten. comme enen fulɓe no mbatten ndesami mo ganduɗa o ko minen jiidi. dewgal a wawa salade saabu aɗa hetto jiknaɓe ma. donc jaɓmi dewgal ndesami dewgal taki ha jangdam on saaha mbeɗaɗa haaldanno e gorko no haɗa andi on génération amen nden kettotonɗa ko jiknaɓe ma. ko jiknaɓe ma kaali ko ko ɗum mbatta. wadde ɗum est ce que no woodi hannde? no hannde mi sikku ɗum gasi saabu ina hedde babaɓe gase kakaɓe. no hedde babaɓe saabu hannde mboɗo jogui ɓiɗɗo debbo dañɗo 24 ans. mi sikku hannde so yiiɗi dañde joom galle goho wona min suɓanto ɗum ɗiɗi wona hay min wiyata mo yaha resoye walla woto resoye. donc ɗum kam e adunam no woni ko ganduɗa ko mboɗo nimsiti ɗum nden wasi yettinde jangdam. kono noon Allah walli kam haade jahmi France min e pewjam e jiɗgol yahde yeeso par ce que debbo sa woni e leydi a fot yahde yeeso mbaɗa ko tubako wiyata ko émancipation. ɗum walli kam ha mbawmi ƴeftidde jangdam ɗo haɗno ɗo ha mbawmi yettoyo to nde yettoyide hannde ha mbawmi jogade o poste ɗi poste aji ɗi joguimi hannde. tigi leydi caggal leydi en gari joni wadde aɗa jaggi anema nanɗa leydi France o Côte d'Ivoire o en joñi ɗum.
1984 natmi France. 84 naɗɗa France. 84 natmi France. En ji ko ɓuri ko heewde mataw ko ummotoɓe ɗo tawa worɓe mumen toon ko ɓuri ko hen heewde peccigu ina waɗa hen ceerugu ina waɗa ɗum mbaɗɗa holko woni caggal mum? Min noon jahgolam France ne serti e jahgol France en général. Sabu souvent jahgol France ma woni joom galle woni toon risima ɗo nawma. Min noon wona ko ngal banggal jahrumi. Min ko sukaɓam nawano France eɓe goni tokosɓe. Min mboɗɗo woni ha ɓooyi dal kaldumi e joom gallam. Joom gallam ƴefti décision pour mi yaha mi tawtoroyo sukaɓam. Liggeyam noon wondo tan rende sukaɓam, toppitade sukaɓam, neede sukaɓam. Sabu haɗa andi enen eɗen joguino cliché ji adana joni noon ustima heureusement. Cikkannoɗen tan ko tubako andi fof, tubako wawi fof, kala ko ɓadaki tubakiri tan moƴƴani. Kono noon sa yeehi ha jamano o joni han ganda ɗum wona gonga ko cliché tan ɗum wondo. Donc ɗum takno joom gallam ƴefti décision nawde sukaɓam caggal leydi pour ɓe mbawa jangde moƴƴere. Te pourtant ɗo Sénégal sa ƴeewi école aji na ɗo machallah na sukaɓe na jangga toon na jalta jogo diplôme aji maɓɓe ha janggo e jaam gona helifaɓe. Joni janggo e jaam peccigu mo jiiten caggal leydi to babiraɗo seera yumma seera e babiraɗo taw ɓesgu no woodi beela waɗani tooke nder? ɗum no woni quand même caɗele sabo sa nani famille gadduɗa ɓesgu woni nene e baaba. Andi baaba kam ko kellifaɗo baaba halfata nene ko yurmede nene no halfa ni kono kalfugal ngal potgal suko foto jogade ɗum ko baaba. Donc so certigal woodi tan caɗele no mbawi wodde e sukaɓe sabo kurka so natti dañde repère baaba tan no wawi rewoyde lawol ngol fotani rewoyde ɗum hina adda caɗele. Hande ko an wonde ɓesgu o kam? Joni min mboɗo wonde ɓesgam alhamdulillah rabbil alamina min neyiɓe min tan ha hande koɓe joom en galleji eɓe gonde sukaɓe maɓɓe alhamdulillah rabbil alamina. Caggal mum mbara ala mana suuji ɗi keɓɗa hen walla won caɗele tan? Non mi dañi hen caɗele noon saabu handi sa woni debbo an tan haal tawde rewɓe jima keɗo wonɓe toon nden to. Saabu sa woni debbo an tan aɗa woni caggal leydi aɗa foti neede sukaɓe ma surtout que Allah no arsukini kam sukaɓe worɓe ɗum ɓuuri sadde sabo ma hoddo ɓe ganduɗa ɓe no mbawi addan caɗele sukaɓe ma et puis no yimɓe gurdata caggal leydi e ɗo wona gotum. Caggal leydi so kurka dañi duuɓi 17 tan wiyata ko majeur heeɓi indépendance makko donc ko weli ɗum waɗata. An jignaɗo o noon an fefjata feere ha ɓiima hay so dañi 50 ans o wonata toujours ko ɓiima ko an woni kellifaɗo makko. Needi ndi poɗɗa neede mo a continue ndi needi ne amo ha daña ndi needi ndi cohluɗa yo no ɓiima wa. Tigui ko wona ko ɗum en ɓosat ka membre de l'Union des travailleurs sénégalaises en France. ɗum ni holno ardi? Alors Union des travailleurs sénégalais en France ko ɗum association mo ganduɗa o mi sikku kanko woni association ɓurɗude mawnu e France parce que commune 900 membres. Ko association mo ganduɗa o omo dilla e banggal culture e banggal affaire santé e banggal rapatriement corps en ɗum fof woni nawtude maaɓe e kay so neɗɗo Allah ruttima e joomum kamɓe pewjata fof pewnoto fof ha ganduɗa an o basraɗo hay tampere wotere dañta ha Allah adduma Sénégal ha ɓe moftoyo mbo foti o moftoyo ha fof rewa e lawol. On association ko ɗum woni liggey maɓɓe. Beela ko Sénégal naɓe fof ndendi ɗum walla ko ina waɗi comme joni haaloɓe pular walla e haaloɓe ɗemɗe goɗɗe?
alors ko ɗum sénégal fof renti ethnie sénégal fof nan e nder ɗon association hino woodi noon banggal ngal ganduɗa ngal ne africain enen nana hen saabu eɓe dilla aussi kala ko woni waɗande hommage tirailleur sénégalais taniɓe men yahanoɓe haɓede toon eɓe jogui toon guenale ɓe ganduɗa toon ɓe mofta association o no wadda collaboration a leƴƴi goɗɗi ɗi africain ɓe e tubakoɓe hitande fof meɗen jaaha toon meɗen juuro e guenale mabɓe meɗen dono ɗumen mairie o mo ganduɗa ko toon ɓe goni on no jaɓɓo amen min ñalla toon min mbaɗa débat d'idée min mbaɗa échange min mbaɗa toon conférence uji ha kiita ha hiira goto fof hoota holno neɗɗo natirta e fedde nde alors fedde nde sa yiiɗi nadde hen ko adhésion adhésion au 48 euros 20 euros o woni adhésion carte de membre o 38 euros o ɗum woni assurance rapatriement décès c'est à dire so neɗɗo yalti aduna ko yoɓate ko pour wawa addede mofte ga e sénégal wasa moftede toon beele so neɗɗo dañi toon caɗele kadi fedde nde ne jaɓɓo ɗum tawa ko garɗo ala kayitaji en walla nana jaggano tampine e nder eyyi ɗum fof meɗen dilla hen saabu hay min o personnellement mboɗo woni e fedde nde ganduɗa nde meɗen jagguirana wona sukaɓe jolatɗe laaɗe eɓe gara soɓe gari surtout ko ɓuuri hen heew ko rewɓe wonduɓe cukaloñ toksoñ donc ɓen meɗen mbaɗa ha laamu o no walla ɗumen woda no nahni ɗumen ɗo ganduɗa ɗo ma yummo o e suka o walla mineur o maɓe gonɗa sécurité ɗum ne association o ne dilla hen ka membre conseiller de lutte discrimination eyyi haɗa andi il y a quelques années Alain Juppé maire de Bordeaux mboɗo salminamo au passage kanko fewjuno nden fedde wiyetede conseil de lutte contre discrimination et égalité des chances c'est à dire neɗɗo fof kala no mbawɗa waade kala no mbawɗa ɗo mbawɗa immade kala diine mo mbawɗa jeeye sa dañi diplôme aji ɗi poɗɗi tan aɗa foti totte place o mo ganduɗa o no heɓiri hen aɗa tolni hen aɗa tolni hen ala ɓalejo ala ɓalejo ala boɗejo ala julɗo ala mo juulata beela wona haala tan beela no waɗa appliqué beela no siina no waɗa appliqué weeɓani noon par ce que kala ko jiiɗa tan so fewjama ma won wonduɓe hen ma ɓe gondani hen kono noon ligguey mawɗo no waɗa hen ha ganda meɗen hen jetti Allah dal meɗen hen dañi satisfaction hande oɗo sa holɓe mbiyataɓe jeeyaka hen holko mbiyataɓe ɓeɓe jeeyaka hen mbiyanmi ko yoɓe gar ɓe jeeye kala cohluɗo hen jeeyede omo wawi wadde adressé mairie Bordeaux walla kala mairie légal makko ngal hooɗi omo wawi wadde adressé toon saabu mairie fof no jogui bureau mo ganduɗa o ko ɗum toppitto hande oɗo saaha ka membre fondateur mouvement MTN professeur Marito Niane taw gonɗo à l'extérieur holnde mouvement o waɗa créé eyyi mouvement o waɗa créé ko en 2000 après les élections de 2019 ko nden professeur waɗi créé mouvement makko o noddi amen min kalde e makko te tawi kala mo ganduɗa aɗa joguino yamirore aɗa yiiɗi professeur aɗa andi professeur aɗa andi neɗɗo o aɗa andi valeur makko e capacité makko ndenti torimo yo ar o ardo amen o waɗa créé o mouvement kono noon mouvement o fuɗɗori holko woni kuccam mum vision mo jogui ɗon e vision bomin jogui o ko fewnide leydi ndi ha kala sénégalais gonaɗo walla gona caggal leydi wadde leydi ndi koko bonno walla koko boni mbawa yiide hoore ma saabu minen enfin vision amen bomin jiino min jiino dal leydi ndi min nattin hen yiide koye amen joni noon sa woni e wonko ha nattuɗa hen yii hoorema Allah e saago aussi haɗa wawi feeju feere ha pewja ko ganduɗa ko
an ma hen yi hoore ma ɓe wondume ma aussi heɓe hen mbawi wiide koye maɓɓe. mbala to banggue jangde to woni en tant que teskade professeur ene waɗi sellullaji ɗi ganduɗa taw koɗo banggue jangde walla ko wayno e nder mouvement o? eyyi ina woɗi toppitiɓe jangde walla toppitiɓe santé toppitiɓe agriculture toppitiɓe eyyi e nder mouvement he ina woodi commission ngaji commission fof no toppiti ko kalata ko joni ina woni santé agriculture pêche développement industrie social. hande professeur caggal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye beela mouvement o walla mouvement makko beela o mayata? non mouvement o wawata mayde saabu mouvement o nana dari haade coalition Diomaye wodde donc mouvement o au contraire joni yimɓe nana ngara na mbaɗa adhéré au mouvement donc mbeɗen mbawi wiide mouvement o mayata mouvement o continat saabu ko ɗum coalition no woodi kono mouvement interne aussi no woodi ko ɗum gueɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa ɗe ɗe gona gotum donc mouvement o kam continat alay saago continat saabu min min liggo hen pour ɗum continua min continue activité ji amen ɗo il y a 15 jours meɗen jahno en Casamance à Elinkine min mbaɗi toon séminaire pour le développement pour tout ce qui est la bonne marche et la mise en place des structures. ɗum ko mouvement o tan walla koye nder Diomaye président jaaɗon? ɗum ko mouvement MTN motno tan. onon ɗum nawna mon e ɗum namno amen toon ɗum jiida coalition Diomaye. ɗum nawna mon Casamance? ɗum nawno amen Casamance. holko wonno sababu o ko wonno koyɗe Casamance to? bon koyɗe déjà min kam en tant que observatrice gonɗo à l'étranger ɗum walli amen ha ɓe nanatoɗa e groupe jiya ɗumen ganda o woni kaari ɗumen o woni kaari ɗum hani ɗum no woodi solo saabu saɗa liggodira yimɓe aussi allah e saago ma wonde ganduɗa ɗe ma on jooɗo ganda kaari woni kaari ɗum pour min no woodi solo no woodi fayda no feewi donc ɗum nana hen restructuration aussi nana hen les projets à venir aussi nana hen. hande wonɓe ganduɗa koko jaggi tan professeur to banggue politique o mayat tawde ko caggal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye o woni miijiɗo wonde mawɗo leydi so waɗama toon pour jangga jaam o wona mawɗo leydi weeɓata? non non ɗon mi wawata d'accorde e ma awal sababu adde sababu o tan de saabu neɗɗo kam sa joguima ambition wonde président de la république jaaɗa ha ɗo poɗɗa tottede ko takata ko gona président de la république a yawtani allah waɗi coalition ari coalition o ƴewɗa projet ma no nandi e projet Bassirou Diomaye Faye allah e saago a yahat gondoya e mum ɗum noon haɗani mouvement ma continue te ambition ma président de la république a accata a wonat hen aɗa liggo hen base ma ne liggo hen ha ñande fof poɗɗa darade daroɗa kuccodira e population mbo Sénégal e mbo caggal leydi wadde onon ko liggeyaji ɗiɗi jogui ɗon oɗon ligguiɗo e Bassirou oɗon ligguiɗo e mouvement mon minen kay min liggoto partout min goni partout min ligganto pour Sénégal et pour caggal leydi. hande en jii haalullaji kewɗi premier mon ministre yalti ɓoyani ko yani e jayniyankoɓe et tout ɗum ni holno jiruɗon ɗum onon? enfin min noon personnellement mi softani e haalde e premier ministre par ce que déjà mi waɗani maîtriser mouvement hono wiyete parti Pastef mi waɗani mo maîtriser de telle sorte que mami waw hen haal jaltugol président de la république ko gandumi ko dal woni ko jiyammi ko e makko way kono dal ko neɗɗo gonɗo e opposition saabu mi sikku neɗɗo sa woni premier ministre aɗa ardi ministre ɓe hino woodi priorité ji Sénégal ɗi ganduɗa ɗi ko ɗin poɗɗa liggade walla ko ɗum poɗɗa haaldude e yimɓe leydi ndi
ɗum woni hen miijam. tigi rigi e joni ken gasnuɓe ha laaɓi so tawi won ko jinnoɗa haalde ka haalani kaala gasi ha laaɓi. Joni déjà mboɗo yettuma o occasion mbo dokkuɗa kam kono mboɗo yinno tan haade gaynen mi haala seeɗa e association o mo gonmi présidente. Bismillah. ɗum woni association Bordeaux Dakar. Association mbo mbaɗmi o créé depuis 2008. Association o noon woni sababu makko de wallirde yimɓe ɓe ganduɗa ɓe doole mabɓe kewani. Donc meɗen mbaɗa distribution jouet pour sukaɓe so Noël fandima. Mbaɗen mbaɗa distribuer fourniture scolaire. Donc voilà, donc association o ko ɗum waɗata. D'ailleurs meɗen jogui projet avec des partenaires ɓe ganduɗa ɓe ko caggal leydi goni. So Allah jaaɓi mois de novembre so Allah walli amen mamin garɗo pour montude projet avec rewɓe joguiɓe développement. Sabo de garmi mi yeehi Ndar mi waɗi rencontré femme rewɓe wonɓe e développement liggotoɓe joom en joom wawɓe liggade. Donc ɓen rewɓe so Allah jaaɓi mamin liggodire mabɓe pour ɓe mbawa wadde développé koye mabɓe. Développement o ma addu indépendance, addu autosuffisance et puis addu aussi création d'emploi liggéey. ɗum noon ma en garanno e ngal namdal woni fedde nde gardiɗa ko taw ko toon to Bordeaux tigi rigi waktu o yani men tan mbasɗen hen wonno en jiiɗa memde hen wasa gasde kono kadi en beltima no mbiruɗa ni kala jiɗɗo jokkodirde ma so rewe Pine TV ma jokkodire ma ɓen rewɓe Sénégal rewɓe Afrique wonɓe toon kadi nde caggal leydi wonani min beelamma e tonggode temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi en beltanima kadi bandiraɓe noon kadi en mbaɗiɓe julmo wuuri yo Allah rokku en kadi ne tawtorede ɗiɗo sahaji ko heewi ɓen ɓe ganduɗa ko yeeɓoɓe ɓe gamani monsieur le maire Malick Sy walla mbiya Demba Sy e madame makko Anna Anne yentude commissaire Anne ko dariɗo no feewi no feewi no feewi ceerno Mouhamadou Sammody Diagne Boudy Kor ko Lamine Oumar Fatimata Gallo Mboɗeri e Dieng Oumar Midia Ba Kalidou Ba ɗum noon kadi en beltanima ɗum ko yeeɓoɓe en Oumar Alhaji e ko noon Yayreki e Kadiata Ba Aminata Mamma e Aminata Bayti yentude yaay mawɗo e Ramata Mamadou Ba guise e frère mo ganduɗa kala paɗe ɗe ɓorni ɗen ko kay addani en kono kadi Sané Fassane kamɓe fop en mbaɗiɓe julmo wuuri ceerno Alassane en général Ba en tout en mbaɗi julmo wuuri ɓen ɓe gollotɗen e galle he kadi en mbi yoɓe jarlo ɓe jaafo yo Allah tawnu en ɗiɗo sahaji ko heewi kala ko woni so tawi ko famɗi ɗo ko fewani ina wawi tawa ko enen kono Allah waɗani en teddule kewɗe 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 en jetti mawɓe kadi yo doy so juut filmoɓe waɗoɓe feere jeeɗen yo Allah rokkuɓe kadi ne cellal e ɓen montoɓe aali jibi e woɓɓe personnel gonɗo o nder galle he en mbaɗiɓe julmo wuuri yo Allah tawnu en ɗiɗo sahaji ko heewi oɗon jarlo oɗon jaafo Allah jarama on jarama tonggode temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo gorko mo département Podor walla tareji tar gudde nammade tar baaɗe boɗeje e mucceteɗe ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé moon gorko mo Kanel heedno caggal.